sallim, summa sallim ala annabi on woni defnowo winde. Ya Rabbi sallim, summa sallim ala annabi on woni defnowo winde. Allahu tagi tago o ɓurni ɗaha, taga ka hono ma ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeña e windere, feeña e ɓattake bindaɗo. Amde 10 seeto hitande 2023, ɓattakuji men andude tarihaji annabaɓe meɗen. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, teddini en, wi ɓi Adama min tan ndewe kam. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen en juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jaari, en duwanima anduɓe men, andinɓe o diine l'islam belɗo mo gonɗen e dow mum. En duwanima khalifa men aada, tambiniɓe men pine men, coñce men, gandi men, hanki men, ha mbasen hedde caggal. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, hettiyankoɓe jewte men, yewtere men buuɗal yurmede. Min calmini on, min juurima on, min duwanima on, min ñaguima on duwaw. Dendagal bandiraɓe taweteɓe joklina e windere kala, Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée en, ha e diaspora o kala. Ɗo gonɗon e no gonirɗon, gila e golleji mon, ha e galleji mon, neɗɗo ko waɗata foof, ɗo woni ene sawdini ɗon noddirguel mon, ene hetto jewte men ɗe, amin tinma ɗon. Kala ɗo keɗɗa, amin tinma ɗon. Kala no gonirɗa e golle, no ƴettirɗa repos, aɗa fofto, aɗa heɗo. No gollirta, aɗa heɗo. No defirta, aɗa heɗo. No guppirta, aɗa heɗo. Kala ɗo mbawɗa wonde, aɗa heɗo. Amin tinma ɗon, amin nelduma ɗon duwaw, kadi duwaw ma mo duwatoɗa o, ene yetto amin. Min beltanima no fewi. Haade min yettade jewte men, mi rokka mon docteur Djiby Sow, wittiyanke, safriyanke, mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djiby Sow, baɗɗo wittoji mum e leɗɗe ɗe Allah subhanahu wa taala funni, hay ɓen ko laaɓi, rutti witti ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli, ko wayno fibron, kiis, nem, hémorroïde, gonɗo nder e jalto boowal kala, kono ne kadi jogiiɗo asma, estomac, ɗojjo duumingo, ko koyɗe muusooje, keeceeje muusooje, koye muusooje, gonduɗo e prostate, diabète, noon ne kadi cimmiiɗo haanate ƴiiƴam muɗum, caɗeele ɓesngu, caɗeele ngoraagu, kala mum docteur Djiby Sow holliti ene jogii heen humpito laamu. On docteur Djiby Sow taweteeɗo hannde o to Kidira, waɗɗaani leydi Mali. Docteur Djiby Sow ene jogii base mum Dakar, ene jogii base mum to Nouakchott, laamorgo leydi Mauritanie. So tawi a ari haa to Dakar, Keur Massar, woɗɗaani Auchan, sa ɓenni Auchan a ari haa to are Juma o, tali gooto keso nan ɗon sa naate makko, jokkondirta koye biyeteeɗo Ceerno Ly. Sa jokkondire Ceerno Ly, ma heɓen ko laaɓi. Walla so tawi a yeehi Nouakchott, ko noon ne kadi musidɗo makko ne toon biyeteeɗo Makki Ɓan, on ne kadi kanko joƴƴini ɗum ɗoon. Sa yiɗi jokkondirde docteur Djiby Sow, mbatta ko 77 244 92 81, ko numéro makko ne waɗi hay WhatsApp. Sa yiɗi jokkondirde Ceerno Ly, tawete to Dakar, to Keur Massar, mbatta ko 76 181 00 91. Musidɓe tedduɓe, docteur Djiby Sow e jeese meɗen. En garti altina hande, 10 lewru seeto, hitande 2023, jareten koye tarihaji men ha tenti hakkude Annabi Moussa e Firawna. Caggal nde naɗɗen e Baba Adama ha gasi, kala donkuɗo rewindade leppi ɗi, yo ya to YouTube, sa yeehi to YouTube, tappa weltare ɓiɓɓe fulɓe, ma yi tengade wotere ma yaltu. Kala ko danma e leppi tarihaji men, ma taw ɗum toon so haaji jomiraɗo. Musidɓe tedduɓe, ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, to karallagal to ko musidɗo mon Seydou Abouba, dande welde nde ko musidɗo mon ceerno Ousmane Ly Doussata en, koɗo meɗen ko ceerno Khalid Abdoullahi Sy jewtanowo en. Ceerno Khalid, min calmini, min juurimama, min mbi kisal ɓural nden kay yajende ma, bisimilla maɗa. Anate Diayde Weltare TV, jokken jewte men, caggal calminali meɗen. Bisimilla, assalamu aleykum wa rahmatullah. Yusufu e wayno nano, Yunus nde moɗino, galo ɗo winde, dandama Yusufu e wayno nano. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdoullahi Sarr, mi salminimama. Mi wima mbani mba, mi jetti Allah no fewi. Allah kadi moƴƴani en e nder moƴƴereji mum, lubde en poofali men e cellal men, wawde artude ɗo hande kadi e jokkude jewte ɗe gownoɗen wadde ñande kala. En ceerata yettude Allah, hande kadi en jetti Allah, en ñaguima Allah kadi kala neɗɗo ɗo woni, yo Allah reen ɗum nden ko mum keerika. En calmini jinnaɓe men wonɓe sababu woodede men e ɗam ɗon gurdam. En ñaguima Allah nde Allah junnata balɗe ɗe, kamɓe wurɓe ɓe, o moƴƴina battane ɗe. Calmini nene men, mo ganduɗa Allah rewni en ko e makko mbawɗen yiide aduna. Ñaguima nde Allah junnata gurdam makko, nde Allah moƴƴinta battane makko, nde Allah renata mo nden ka keerika, nde Allah hebbinta e makko weltare kala e sa'a, taw ko weltare wondude e yettude Allah. En ñaguima jinnaɓe men yaɓɓe, yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum, barke Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Caggal ɗum en calmini ceerno men, sehil men, taw kadi ko giɗo men, mo ganduɗa ko faaro men, eɗen parnoro ɗum, taw kadi ko jeyaɗo Allah, moƴƴo mo Allah moƴƴini, dariɗo e sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ene golla ɗum ñande kala. Dewowo Allah, dewnowo Allah, Alhajji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye to Soringo ɗo. En gari ha ɗo galle ɗo, en juurimomo, en calminimo, en calmini galle o fof, en juurima ɗumen. En ñaguima Allah nde Allah junnata gurdam makko, Allah kadi moƴƴina battane makko, kanko e dendagal julɓe kala. Caggal ɗum en calmini dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. En nanni hen dendagal julɗo, ɗo woni en calmini ɗum. Ceerno Abdoulaye Sarr, konngol arti e ma, e on ɗon sa jokken golle. Ceerno Khalidou, ɓe calminɗa ɓe fof, en calmitima e dow ɗemɗe maɓɓe, kadi ko duwiɗa ko fof, en mbi allahumma amin ya rabbi. Neniraɓe tedduɓe, bandiraɓe rewɓe tedduɓe, jeeɓi sababu godale kala, ɓenne kadi calminama, juurama, musidɓe worɓe tedduɓe, kañum e darniɓe, darni galleji ɗi, guila e nehedi sukaɓe, e ñamminde, holtinde, safrude kala. Eɗen mbiya tan ko darde yonde fewde, moni kala kadi yo ɓeydu darde tabinde no fewi, nde tawno neɗɗo yo toppito joom suudu mum no fewi, ñammin, yarnu, holtin, safru, kono kadi toppito sukaɓe no moƴƴi, no moƴƴi ko hen jeeya. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, gonnoɗen koye Firawna. En gandi joni Firawna, en gandimo. Joni noon, holɗo sababu rewi ha godangal Moussa, taw kadi koye nder jimadi Firawna? Ceerno Khalid, ɗon jaranɗen, bisimilla, jokkiren ɗon. Eyi, Sar Abdoulaye Sarr, mi salminima lawol gongol. Mbiɗa gonnoɗen koye Firawna. Joni noon en gandi hol gonɗo Firawna. Eyyi, joni noon heddi ko jiɗɗen andude holno hakkude makko e Annabi Moussa fuɗɗori. Seydi Sarr, mi salminima. Firawna o resi debbo biyeteɗo Asiyatu bintu Mazahima. Kanko oɗo Firawna. O resi debbo ina wiye Asiyatu bintu Mazahima. Asiyatu o jibinɗo mo wiyete ko Mazahim. Nde o resata oɗo debbo ina yaara e duuɓi 20. Ko oɗo woni cuddiɗo makko. Kanko Firawna noon waɗi sa'a goto omo leli e saal oɗo debbo. O debbo ne jogii saal, omo leli e saal he. Ɗo leli e saal he ɗo, o yii koyɗol kanko Firawna. Koyɗol makko ko o nani ewnotoɗo ne ewnomo e nder koyɗol, ene wiyamo, "E he ma Firawna, laamu ma giwgol mum ɓattima." He wona ndu wimo ko Firawna, andu koye laamu ma ko heddi hen ko hewani. Kadi giwgol laamu ma ko e jungo suka goto jeyaɗo e Banu Israila en, ene jogori jibinede ko ɓooyani ko on ittata laamu ma. Kanko Firawna o nani kan ɗon haala. Nde o nani haala ka e nder koyɗol he, o wi cuddiɗo makko o e nder koyɗol he, "Mata nanani ɗum ɗo ko haalata an Asiyatu? A nanani ko haalata ɗo ko?" Asiyatu heɓɓiti wimo, "Aha kay, mi nani ko haalata ɗo ko." Kono noon koye koyɗol, ko kalɗen ɗo ko fof koye koyɗol he. Nde ɗum noddimo, wimo, "Laamu ma ɓattima iwde, laamu ma noon ittar ɗum ko cukalel jeyngel e Banu Israila en." Koye koyɗol. Caggal ɗum kadi, o rutti, o wi debbo o, "An kam a nani ka ɗo haala ne? Mata nanani ko haalata ɗo ko?" Debbo wi, "Aha, mi nani ko haalata ɗo ko." Fof koye koyɗol he gotol. Joni noon, o nani ewnandu. O ruttima kadi o haalde e debbo he, kono fof koye koyɗol he. Eyi, fof koye koyɗol he. Debbo wi, "Aha, mi nani, Seydi Sarr, koyɗol maɓɓe gadi ngol ko ni henne." Ɗum noon, konngol arta e maɗa, jokken golle. Laamu makko arduno koye koyɗol. Laamu makko jogori bonirde koye koyɗol. Koyɗi won ko firata ha heewi. Kadi firde koyɗi wona hunde wemde. Haalde koyɗol kadi wonata hunde wemde. Ɗum noon, janngen heen aduna no feewi. Nde tawno ko ngaddeten ɗo heen ko, ko haa janngina men. Ɗum tagi ko docotal, ngone ko yeynaade lappi men, pine ɓamtaare. Ceerno Khalid Abdoulahi Sy, o hoyɗi e nder koyɗol he kadi, omo hoyɗa, mo wiya, "Debbo, a nani ko haalte ko?" Mbete ko ngol koyɗol gootol tan hoyɗi walla alaa? Eyi, Seydi Sarr, mi salminiima laawol gongol. Mbiɗa mete wona koyɗol gootol o hoyɗuno. Alaa, wona koyɗol gootol. O hoyɗi laawol gongol. Nde ngol koyɗol ɓenni, o hoyɗiti koyɗol gongol jamma ɗimmo o tan. On ɗon jamma ɓenni, jamma ɗimmo o, o hoyɗiti koyɗol gongol kanko Firawna. Holno koyɗol ngol wayi? Omo ɗaani e daɗɗudi makko. O yii sagata gooto, suka gorko, yetti galle makko tan, hongaani tan, naati nder. Sagata gorko o noon, ene reggini mbaroodi mawndi. Sagata gorko o, omo jogii loocol e junngo makko. Sagata gorko o nde yettiimo kanko Firawna, ƴetti ngol loosol woni e fiide mo e hoore. Sagata gorko o nde fiyata mo loosol e hoore, sagata gorko o wiimo ko aan Firawna, ndaar hoore ma. Holi aan? Aɗa anndi hoore ma aan? Sagata gorko o nanngi e koyngal makko. Daasi mo, weddoyi mo e nder ndiyam. Kettoɗen koyɗol ngol no moƴƴi de. O yii ko sagata gorko. Sagata gorko o naati e galle makko, sakkitinaaki, honngaani, te kanko ko laamɗo. Sagata gorko nde ari, ne ardi e mbarowdi mawndi. Ina woni e junngo mum loosol, ene mbiyata sawru. Yetti ndun ɗon sawru, ƴetti ene fiya mo e hoore kanko Firawna. O wi Firawna, "Ndaar hoore ma. Aɗa anndi hoore ma aan?" O nanngi e koyɗe Firawna, o daasi ɗum, kanko on ɗon sagata gorko, o weddoyi Firawna to nder maayo. Ɗum ɗo woni koyɗol ngol. Nden noon nde Firawna fini, Firawna noddi firawɓe koyɗi. Hankadi o fuɗɗiima hulde seeɗa, o noddi firawɓe koyɗi. Nde o noddi firawɓe koyɗi, o haalani ɓe ko yii e koyɗol ko. Nde o haalni ɓe nani, ɓe mbii, "Waɗan min lajal, hokku min balɗe seeɗa. Eey, hay sinno ko ɗo haa janngo, min ƴeewa koyɗol ngol no moƴƴi." Jooni noon o waɗani ɓe lajal. Nde o waɗani ɓe lajal, kamɓe firooɓe koyɗi ɓe, ɓe keewi, ɓe njehi, ɓe njiindiroyi e koye maɓɓe. Jooni noon, ɓe njii e koyɗol he kamɓe firooɓe koyɗi ɓe, ɓe mbii, "Ɗum ɗo ko halkaare Firawna woni ɗo." Jooni noon ɓe nganndi ɗum ɗo ko halkaare makko. Ngol ɗo koyɗol ko halkaare makko woni ɗoon. Caggal ɗum noon, lajal ngal o rokkunooɓe timmi, ɓe ngarti yiɗde habrude mo koyɗol ngol, kamɓe ɓeeɗo. Seydi Sarr, konngol arti e maaɗa. Jokken golle. Allah anndinii mo de. Aha. Allah ne haalda e men ñande kala. Ne rewra men noon e woni koyɗi. Heddoto ko ngannden walla mbaasen, walla piren walla mbaasen. Ceerno Khalidou, o ari haa ɗo, ɓe ngari haa ɗo. Kamɓe firooɓe koyɗi ɓe. Holko ɓe mbii mo ɗoon? Eyi, Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol. Eyi, mbiɗa, holko ɓe kabri mo nde ɓe ngari nde? Eyi, nde ɓe ngari nde, aɗa anndi ɓe njii ko halkaare makko kamɓe. Nde ɓe ƴeewoyi firde ngol ɗo koyɗol kamɓe firooɓe koyɗi ɓe, ɓe tawi ko halkaare makko woni ɗo, kono noon ɓe ngarti yiɗde haalande mo caggal ɓe mbaddi e makko lajal, ɓe ngari janngo mum. Ɓe mbii mo, "Aan de, koyɗol ma ngol ɗo ngol min njii, ɗum ko camtarle koyɗi. Ɗum ɗo wonaa koyɗol pirotoongol. Eyi, no mbiireten enen tan, ko koyɗi dabbunde. Eyi, ɗi alaa ko ɗi piri." Eɓe nganndi ko halkaare makko woni ɗoon. Eɓe mbaawi firde koyɗi, eɓe nganndi ko halkaare makko. Kono noon, ɓe cuusaa haalande mo ko halkaare makko. Sibi, eɓe kuli so ɓe kaalanii mo ɗum, omo waawi warde ɓe. Ko ɗum waɗi ɓe kaalanaani mo. Ɓe mbii tan ɗum ɗo ko camtarle koyɗi, ɗum ɗo ko koyɗi dabbunde tan. Nanii de, ko koyɗi dabbunde tan ngon ɗo. Jooni noon, ɓe njehi, kanko ne hakkille makko iwi e ɗum. Jamma dewɗo heen o, kanko Firawna kadi, o yii koyɗol gonngol, woni tataɓiwol. O yii sagata gorko o kadi ari ene jogii sawru. Sagata gorko o kadi fii e hoore makko sawru ndu. Sagata gorko o wii mo, "Feere ma bonii, Firawna. Anndu ko heddi e nguurndam ma natti heewde. Min ngummiimi ko to asmanuuji, ko mi nelaaɗo e ndiɗo leydi. Faam ko heddi e nguurndam ma ne famɗi hankadi." Aha. Caggal ɗum e koyɗol heen nde o yii oɗo sagata gorko, o yii kadi Asiyatu bintu Mazahima woni cuddiiɗo makko o. O sooyni ɗum ene waɗi bibji ɗiɗi, ene diwa hakkunde leydi e asman. Omo ndaara ɗum. Ayi, ɗum ɗo ko e nder koyɗol cakkitingol ngol. O yii sagata o, no yiiri ɗum ni. Kadi o yii joom suudu makko o, wiyata ko Asiyatu bintu Mazahim, ene waɗi bibje, ene diwa e hakkunde leydi e asman. Kanko Firawna omo ndaara ɗum. Ɗum ɗo fof koye nder koyɗol cakkitingol. E nder heen kadi, kanko Firawna, o yii leydi ndi kadi, leydi ndi ene yoori. O yii maayo ngo ine ɓeeɓi. Kanko Firawna, ɗeeɗo geɗe tati fof, o yii ɗum ko e koyɗol cakkitingol ngol, Seydi Sarr. O yii suko o ari, ene jogii loosol, ene fiya mo e hoore. Ɗum ko goo. O rutti kadi kanko Firawna, cuulel ngel ne wiya mo, "Feere ma boni, Firawna. Anndu ko heddi e nguurndam ma famɗi. Min ngummimi ko asmanuuji, ko mi nelaaɗo e ndii ɗoo leydi." Caggal ɗum, o yii joom suudu makko ne wiyee Asiyatu bintu Mazahima, ene waɗi bibje ɗiɗi, ene diwa hakkunde leydi e asmaan, omo ndaara ɗum. Caggal ɗum, o yii leydi ndi ne yoori koŋ, maaje ɗe ene ɓeeɓi. Seydi Sarr, ɗum ɗo woni koyɗol makko cakkitingol, konngol arti e ma, jokken golle. Eskey, ɗum fof Allah ne holla mo won jogorɗo arde, kono ronki miccaade holko ɗum woni. Kadi omo yeccoddiiɗo no feewi, Ceerno Khalidou. Koyɗi fijirtaake, teni koyɗi wona meere. Ndeen o yii ngol ɗo heen no koyɗol, holno o waddi kadi e firooɓe koyɗi ɓe, Ceerno Khalidou? Eyi, Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol. Mbiɗa anndi o yii koyɗol ngol, holno waɗi? Ay, ɗo yii ngol koyɗol ɗo. O fini, omo huli no feewi. Kulol makko yettiima nokku e on ɗon ñalngu. Nde o huli, o renndini denndaangal firooɓe koyɗi. O yii, "Mi yii noon koyɗol ɓurngol haawnaade. Ngol ɗo koyɗol noon mboɗo yiɗi pir noon kam, holko ngol firti? Alay sago ngadda noon kam ko ngol firtata. Mbaason wiide mi no mbiiɗon kam ñanden ni, ɗum mi alaa heen." Ɓe nduttaaki caggal, ɓe njahaani hay nokku. Ay nde o haalni ɓe, ɓe mbii tan ko muñu seeɗa, ɓe njoñii ɗoon seeɗa. Ɓe njiindiri, ɓe ƴeewi koyɗol ngol. Ɓe ngarta e makko ɗoon e ɗoon, kanko Firawna. Ɓe mbii mo, "Ngol ɗo koyɗol ngol koyɗuɗa, ko ngol firtata ko, ko cukalel ene jogori jibineede e ndee ɗo hitaande. Ko kanngel jogori ɓoorde laamu ma. Ko min njiyi koyɗol he, faam cukalel gorel ine jogori jibineede e ndee ɗo hitaande. Ko kanngel ɓoorata laamu ma. So ngel arii noon, ko ngel feññinta ko ngel nelaaɗo. Neli ngel ko deweteeɗo gonɗo to asmanuuji. Ko ngel ittata laamu ma Firawna. So ngel arii, ko kanngel wonata sabaabu aan kalkoɗa. Kanngel wonata sabaabu, ay minen wonduɓe maɓɓe, minen fof halkaare amen ko e junngo maggel woni. Wadde faam, cukalel ne jogori jibineede ndee ɗo hitaande. Halkaare ma aan e yimɓe ma kala dewɗo e ma, ko e junngo maggel waɗa. Ko ɗum firata ngol ɗo koyɗol ngol njiiɗa jooni aan Firawna." Firawna wi, "Ko mbiɗon ko?" Ɓe mbi mo, "Aha, ko ɗum de woni ko min nji. Min mbaasa fuuntude min kaalan ma goonga." Firawna wi, "On kaali ko mawni." E on ɗon sahaa, o noddi denndaangal laamorgo makko. O noddi poliseeji makko. O noddi gendarmaaɓe makko. Nani, o noddi laamu makko fof. Omo yiɗi haaldude e maɓɓe. O wi ko denndaangal leydi ndi. Mboɗo yiɗi kala ɗo debbo cowiiɗo woni, mboɗo yiɗi mbatton hakkille e rewɓe leydi ɓe pop. Kala ñalawma, kamɓe fof ƴeeweɓe. Kala mo tawɗon ina sowi, ndeene ɗum. So ɓatiima jibinde, ngadde ɗum e galle ɗo, gallam ɗo, o jibina ɗo. Ko o jibini ko, so tawi woni gorel, ɗum kay ko ɗon e ɗon tan warete. So tawi noon ko jibini ko woni dewel, ngoppon ɗum wuura. Eyi, gorel yo ware, dewel yo heddo. Seydi Sarr, ko ɗum ɗo woni feere makko, caggal nde o haalna ngol ɗo koyɗol. Ɗum noon konngol arte ma, Seydi Sarr, jokken golle. Ƴeew tan Firawna no wayi heewde peeje ni fof, ronki dañde feere moƴƴere. Allah sene waɗa huunde, ala, ñande heen a wawa ƴoƴande ɗum. Ceerno Khalidou o naatani warde ɓiɓɓe worɓe, omo acca ɓiɓɓe rewɓe. Fandare makko. Eyi, Seydi Sarr, mi weltima e namdal maɗa no feewi. Mbiɗa wonde hankkadin o naatani warde ɓiɓɓe worɓe, o ɗacca ɓiɓɓe rewɓe. Eyi, ko ɗum woni golle makko e on ɗon saha, ɗum woni miijo makko. Ɓayde wiyama ɓinguel gorel ina jibine, ene jogori bonnude laamu makko. Joni kanko woni feere makko, ko kala debbo cowiɗo yo reene. So ɓattima jibinde, yo adde e galle makko he, jibina ɗon. So jibini ɗon, so tawi woni gorel, ware ɗon e ɗon. So tawi woni dewel, e on ɗon saha woppe. Joni noon, ɓe mbaɗi noon, kamɓe yimɓe makko ɓe, ɓe ƴeewoyi rewɓe wuro ngo. Kala debbo ɗo woni, ɓe ndena ɗum. So ɓattima jibinde, ɓe ngadda ɗum galle Fir'auna. So tawi ko o jibini ko, ko dewel tan, ɓe goppa joomum yaada e ɓinngel mum hoota. So tawi woni ko gorel, ɓe mbara ɗum ɗon e ɗon. Wona ha ɓooya kay, ko ɗon e ɗon tan. Ɓe ngoori noon, eɓe mbara, eɓe mbara, eɓe mbara, ha ɓe mbari 70 000 ɓinngel dewel. Won konngol wi ko 12 000 ɓinngel gorel wara. Konngol gonngol wi ko 70 000 ɓinngel gorel wara. Joni noon, ko ɓe mbari ko nde fuɗɗi heewde tan, malaikaji e koye mumen ngulliti Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe mbi, "Joomi amen, an de woni, an woni deweteɗo amen, an woni tagɗo min, an waɗata ko mbeleɗa." Ɗum ɗo de no hulɓini no feewi. Hay malaikaji mettama ɗum ha ngulliti Allah subhanahu wa ta'ala. Fodde no ɓe mbaddata kon ɗo cukalon. Allah e hoddiro mum, Allah wahyi malaikaji ɗi, o wi ɓe, "Ay ngoɗo fiya ko ngo jiiɗon, ene waɗi lajal ngal juutani koko dotta, deeƴe tan." Eyi. Mo Allah wi yo wuur, cikkuɗa neɗɗo no wawi harde ɗum wuurti. Wawa. Mo doga, ko dogata ko, o to halkade. O wari 70 000 ɓiɗɗo gorko, kono haɗani jogorɗo tajje laasi makko o, nde jibina nde heddima, woni Annabi Musa. Seydi Sarr, fulɓe mbi, haasidi hadata nangue fudde. Neɗɗo kala ko woni haasidi, so tawi haasidagal makko huccinimo e hadde nangue fudde, o tampini hoore makko, o hattanta, o wawa. Seydi Sarr, e hoddiro Allah, o wari ko foti ndani. Caggal ɗum noon, kanko Fir'auna, omo rewi ndi golle ɗe, omo ƴetti ɓe, o hooli, omo henni e ɗeɗo golle, ene kirsa sukaɓe worɓe, ene gacca sukaɓe rewɓe, sababu nde yidde rentade cukalel jogorgel jibinede bonnowel laamu makko, beele ene hirside hen lawol gotol. Ɗo kam e hitande mayde, hitande nde haade mayde, mayde, kala ko jibina koko hirsete. Joni noon koye ɗum ɓe goni, ha Allah waɗi noon yummum Annabi Musa, so wi Annabi Musa. Seydi Sarr, konngol arti e ma. Est-ce que, machallah, Annabi Musa, est-ce que jomiraɗo? Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe yewtere men Buuɗal Yurmede, ko haalti ɗo ko kala koye Pulaar Labɗo Ceer, kono kadi woni koye deftere Allah teddunde Qur'anil Karim, wonande oɗo henna Fir'auna kuutoriɗo doole, kala cukalel gorel jibinagel, fittanu mum itte, kala cukalel dewel jibinagel acce, ngam holɗum ɗiɗo henna koyɗi tati ɗi o hoyɗi, caggal nde o firana, ngam hollirede hitande nde ɗo henna, won cukalel joginagel jibinede gorel, ngel jeeta sababu iwde laamu. Feere wonde ne wawno hutorede, kono ala, ñande bonata feere ala. Ceerno Khalid mbiɗa ni ko noon, gaño, ko gaño tan. Fir'auna koye golle bonɗe woni, Ceerno Khalid, holno wayi? Eyi, Seydi Sarr, mi salminima lawol gongol. Eyi, fulɓe mbi, omo hani ngandi fusata ɗum. Eyi, jarama. Ayi, Kanko Firawna o woni ko e ɗeɗo golle bonɗe. Ko ɓuri hawnade hen ko kadi Moussa, hade mum jibinede, bamum annabi Moussa, ko e laamorgo makko woni. Kanko Firawna, bamum annabi Moussa, e wiyete ko Imrana. On ko e laamorgo Firawna woni. Kadi, ko e ɓurɓe battade Firawna woni. E hodduroji Allah, omo ɓatti Firawna, te cuddiɗo makko nene galle makko to. E on ɗon saha ko ɓuri hawnade hen ko, omo jogui e on haaju bamum annabi Moussa, o jaɓata on woɗɗomo e on ɗon saha. Ko ɓuri hawnade ko, e hodduroji Allah, yummum annabi Moussa immi ko galle maɓɓe. O tawi ñande annabi Moussa ƴettete, ñande annabi Moussa sowete. Yummum annabi Moussa immi galle mumen, o tawoy bamum annabi Moussa ko galle Firawna. Galle Firawna ɗo, ko ɗon ɓe jotondiri e on ɗon jamma. Taw bamum annabi Moussa heɓata woɗɗude Firawna. Omo jogii mun haaju no feewi, koye yimɓe ɓurɓe ɓattade Firawna o jeeya. E kawis. To bangge sohla noon, to bangge sohla. E o suusa hoodde. Wona to bangge gilli jettiɗi nokku, ala. To bangge sohla, mo sohli ɗum no feewi. Nde wonde bamum annabi Moussa jeeya koye Israila en, kanko Israila en, gilli makko mawnani e maɓɓe to bangge gilli ɓernde no feewi ha ɓurti, ala. Ko to bangge golle, omo jogii maɓɓe gilli, kono ko to bangge gollinde ɓe. E on ɗon saha, omo jaggi bamum annabi Moussa, ene woni e nder galle makko. Yummum annabi Moussa ummi ko galle annabi Moussa en, tawi bamum annabi Moussa ko galle Firawna, ñande ɓiɗɗo oɗo ƴettete jogorɗo bonnude laamu makko. Ko e nder galle makko kanko Firawna, ko hen o ƴetta e kawisaji Allah. Bamum Moussa wiyete ko Imran, Imrana jibin ɗum ko biyeteɗo Yasuhur, on jibin ɗum ko biyeteɗo Qahas, Qahas o jibin ɗum ko biyeteɗo Lawi, Lawi jibin ɗum ko annabi Yaqub, annabi Yaqub jibin ɗum ko annabi Ishaq, annabi Ishaq jibin ɗum ko annabi Ibrahima, ko ni henna. Yummum annabi Moussa wiyete ko Yuhanidu. E woɓɓe mbi Yuhanna, kono ko Yuhanidu. Enen ko jannguɗen, ko noon o wiyete. Joni noon o immi galle to, o ari galle Firawna, o wondi ɗon e bamum annabi Moussa, ko ɗon annabi Moussa ƴetta. Ay ko doganno ko koye nder galle makko kisanta. Annabi Moussa nde jogui ɗon weyndu e nder galle he, nde ɓe gasni, bamum annabi Moussa looti e weyndu he, gasni watti comci mum, jokki golle muɗum, yummum annabi Moussa hooti galle mumen. Seydi Sarr, ko ni ɗum sifori konngol arte ma, jokken golle. Gaño, fulɓe mbi, hatta nangue fudde, kono noon, musidɓe tedduɓe, en ñawlina. En jii ko waɗi ko kala, o wari pittali kewɗi. Kono noon sababu o ari hanti ha e nder galle makko. Ceerno Khalid, yo Allah dandine bone ha sidagal, yo Allah bonene bone, peeje bonɗe. Ene reeɓi ha e tirendo ngo. Wonɗo jahlata ngara, kala neɗɗo haajuma, rokkuma feere bonde. Feere bonde rokkuma ɗum, taw ngala ndeɗo feere. An hoore ma sa natte mayre, aɗa andi yuloyta. Wonko natta, aɗa ɗum tabitta, rento, yatir caggal. A jarama ɗo kalɗa inde yummum annabi Moussa, onon namdotoɓe ɗum jamma e ñalawma, kettuɗe ɗum e nder lefol mon, ma on jii ɗum hen. Ɗum noon a jarama no fewi. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, ɗum ko kawis. Ko ɗum kawis mawɗo, mawɗo yummum annabi Moussa. Ko Allah wi wuurat, kadi ko Allah wi wonat, ɓuri ko neɗɗo wi wonat, Ceerno Khalidou. Est-ce que? Eydi Sarr, mi salminima lawol gongol. Aha, wallahi ɗum ɗo ko kawis no fewi. Eyyi, kanko Imrana, bamum annabi Moussa, ko e nder galle Firawna o wonno. Eyyi, Firawna ɓe ceerata no fewi, kanko e nder galle he tan woni. Eyyi. Joni noon e hoddiroji Allah e bawɗe mum. Yummum annabi Moussa e mum ko galle mumen de. Ari ha e nder galle Firawna. Ko ɗon tawi bamum annabi Moussa. Eyyi, ko ɗon on saaha ɓe joftodiri. Ayi nde ɗum kewata nde, Firawna ina ɗaani, kañum tinani. Ɓe jettodiri, yummum annabi Moussa hooti galle. Bamum Annabi Moussa Imran, weendu ne galle Firawna ɗo. O naati e ndun weendu, o looti, o gasni, o ɓoorni comci makko gollorɗi laamu, o jokki golle makko. Ko e nder jamma he, hay gooto tinaani. Te kadi rewɓe pop ene ndeena haa heddi debbo. Kala debbo gonɗo e nder leydi he e on ɗon sahaa, koko reena. Cowiiɗo e mo sowaaki fof, koko reena. Kono noon ne hawni debbo oɗo Imrana, woni yummum Annabi Moussa, ñande hay gooto reenaani ɗum. O wujjiti jamma, waaro tawi joom galle makko e nder galle Annabi Moussa. O yettondiri e mum, o yiindiri e muɗum. Te ko ɓuri hawnaade, bamum Annabi Moussa dañde musel, hay sinno ko minute gooto e nder galle Firawna, wona ko weeɓi no feewi. Kisa o dañiri ndaadi. Jooni noon e on ɗon jamma nde ɓe jettondiri, yummum Annabi Moussa ƴetti Annabi Moussa, o ƴetti reedu Annabi Moussa, o sowi. O sowi, o yehi, o sowiima kanko yummum Annabi Moussa, hay gooto tinaani ko cowiiɗo. Te kala debbo cowiiɗo kadi, ndeen ka mum koko ɓeydete, reene, gila nde ƴetti reedu tina, haa ñande jogori jibinde. Mo jogii docteur eɓe, hay so debbo sowaaki koko ƴeewete, koko ƴeewete mbele ko cowiiɗo walla sowaaki. Wona tan ma reedu yalta, ala. Ñande fof rewɓe ko ƴeeweteeɓe. Eyi, ñande fof rewɓe ko ƴeeweteeɓe mbele o ko cowiiɗo walla sowaaki. Yummum Annabi Moussa, o sowiima Annabi Moussa. O jogiima Annabi Moussa, omo sowi ɗum fodde lebbi 9. Hay gooto anndaani ko cowiiɗo, kanko yummum Annabi Moussa. Ko kayis mawɗo, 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 mawɗo. Allah mofti mo, Allah suuɗi mo yimɓe ɓe. O sowiima lebbi 9, sa yii mo, a anndata ko cowiiɗo. Wona to bannge reedu ndu, no nganndirten debbo ko cowiiɗo. Wona to bannge yeesre nde, hay huunde alaa ko ɓeydi heen. Alaa ko ɓeydi e reedu he, alaa ko ɓeydi e enɗi makko sa ndaari mo, alaa heen ko wayli. Te kadi ko cowiiɗo Annabi Moussa, ay oɗo kawis Seydi Sarr. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arte ma, jokken golle. Ceerno Khalidou, aɗa anndi huunde senara, a waawi wiide ko ɗo ardata. Allah ne haawni, Allah ne haawni ko kawis mawɗo woni ɗo en. Kanko waɗamini tan ko arata ko yo ware tan. Tene e nder galle Firawna e hoore mum, tan ala, kono Allah addi mo ɗon. Allah rokkiɓe nokku e fartaŋe, ko ɗon kadi geɗe fof waɗi, tene ko ɗon koyɗol ngol waɗi. Ceerno Khalidou, mo hulani Allah tooñi. E nder tan rendo men, huunde ne heewi bettudema, iwru maɗa sikkani. Min de mi meeɗa ɗaminade kaari ne waɗa mini. Min de mi meeɗa ɗaminade ɗum ne yaltirami ɗo. Ko ɗum heewi heftade en. Kono ɗo ɗaminiɗa ɗo, heewani arde ɗon. Mo tuumata o wona on. Aɗa tuuma ɗo taw ko ga. Aɗa tuuma ɗo taw ko ɗo. Ɗum firti noon, Allah wawa andodade. Hul Allah tan. Hul Allah, nduwoɗa, moƴƴa, moƴƴina. Ceerno Khalidou, o sowiima, Allah reenimo. Hay goto tinani, hay goto anda. Kamɓe fo e bonande mbaɗata nde. Aɓene jokki bonande, tene nan ɗo sara maɓɓe, koko jogori arde, tene koko arata lebbi 9 ngari. Ɗo, holno yaari e holno wayi? Eyi, Seydi Sarr, mi salmitimama laawol gongol. A jarama kadi e namdal ma payodingal. O sowiima lebbi 9, nde o jibinte nde wadde holno ɗum wayi? Seydi Sarr, yummum Annabi Moussa sowiima lebbi 9, hay goto anda ko cowiɗo. Joni noon, jibingol yonti, omo jogori jibinde. Jamma mo jibinta o, hay goto ala ɗon, so wona banum debbo Annabi Moussa. E on ɗon saha, Annabi Moussa jogi ko banum debbo goto mo jiiɗi yumma e baaba, on ko mawni ko. On wiyete ko Mariam. On e Annabi Moussa jiidi yumma e baaba. On goto woni ɗon. Won konngol gongol wi, kanko yummum Annabi Moussa, omo jogi musidɗo makko goto ko ngarwinowo, ko ballowo rewɓe jibinoɓe no jibiniri. Caggal ɗum o noddi on, gila o suwa taw jibinde, sa'a fof ne ara, ene ƴewtomo. Kono noon ne suuɗanimo, reedu ndu. Wiyaama jamma jibingol o, o neli Mariyam oɗo mawnum Annabi Muusa yo noddoy on. Ko konnguli ɗiɗi noon ngari heen, won konngol wi o noddoyi on ari tawaama. Won konngol wi on araani. Ko kanko tan e mawnum Annabi Muusa wonnoo ɗon. Kono noon ko nannguɗen enen ko ɓuri sellude ko on ɗon ari. Sibi nde o ari ŋarwinde yummum Annabi Muusa, hade makko jibinde kanko yummum Annabi Muusa, won ko haaldi e on ɗon debbo. O wi, "Mi ñaagimaama noon. Mi ñaagimaama. So mi jibinii ɓinngel woni gorel, cuuraami, woto wareede." On ɗon debbo noon no ardata e makko ni, ndeke police gooto ene tini ɗum, ene ara ƴeewataade yummum Annabi Muusa. Ene watte mum hakkille, ndeke kamɓe ɓe tinaani. Jooni noon ndeke sahaa fof ne ara, ene namndoo mo, omo saloo haalde. Jooni noon kanko ŋarwinoowo o wi, "Aha, min de ndeke ko naatanmi galle ma ɗo ko won dariiɗo damal ɗo, police omo watte heen hakkille." Ɓe ɓooyi noon lamndaade mi kono ɓe jaɓaani. Kono ɗo, omo no darii damal ɗo. So tawii o lamndaaki mi, ɗum kam ko mi jaaɗo tan. So o lamndiima mi noon, so o faamii ko ngarmi ko ŋarwinde ma, mi suusaa waasde haalde. Sibu so mi haalaani ko mi barteeɗo. O ŋarwini yummum Annabi Muusa jibini ɓinngel woni gorel. Ɗo ɓinngel woni gorel ɗo, annoore ɓiɗɗo o, annoore Annabi Muusa yani e makko. Nde annoore Annabi Muusa yani e makko tan, o yiɗi Annabi Muusa yiɗde nde o meeɗaa yiɗde hay huunde gila o jibinaa kanko oɗo debbo ŋarwinoowo. O wi yummum Annabi Muusa, o wi, "Ngel ɗo cukalel de mbeɗa yiɗi ɗum. So yiɗii noon ɓe kirsa mi, ɓe ngitta daanam nde. Kono so mi yaltii, so ɓe lamndiima mi, so ɓe nganndii ko mi ŋarwinɗo ma, so ɓe mbii ko woni, mbiyatmi ko cukalel dewel njibinɗa. Ɗum ɗoon ɓe haaltata ɗum abada. Ngel ɗo cukalel, ngel kay mi haaltata." Eey, ko Allah ƴetti gilli Annabi Muusa, weddi e makko. O ƴetti annoore Annabi Muusa, o naanni e oɗo debbo, haa oɗo debbo waɗi ndaani. Seydi Sarr, ko ɗo kaande tan yewtere men hannde. Haa Allah hokken hawrude janngo, jokken Annabi Muusa e kaawisaaji mum. Allah hokki mo kaawisaaji keewɗi, keewɗi, keewɗi. So Allah hoddiri, ma en ndaw qissa makko haa gasa, o wadde e heewɓe, sibi Annabi Muusa ne heewi golwole, wonaa Firawna tan o waddi. En kaal holno ɗo gasiri, e no waɗira e wakande he, e caha muynam makko, holno muynira, ma en kaal kaawisaaji makko keewɗi, ma en kaal caggal ɗum holno immori Misra ɗoon, caggal o mawni o fayi to wiyetee Madyana. So Allah jaɓi ma en kaal, nde o immi Madyana, omo faati Misra, omo juuroyo neene makko caggal duuɓi 10 ɓe njiiniraani. Ma en kaal kaawisaaji jeenayi ɗi Allah hokkunoo mo hakkunde makko e yimɓe makko, so Allah jaɓi. Ma en kaal ñande o jogori yoolde ndi ɗo ngaari mbiyeteendi Firawna e yamiroore Allah. So Allah jaɓi ma en kaal hakkunde makko e Qaaruuna, nde leydi ndi moɗata Qaaruuna, holko woni sababu hakkunde makko e Qaaruuna. Ma en kaal, so Allah jaɓi, qissa hakkunde makko e Khudar, kanko Annabi Muusa, so hawri e weleede Allah, inchallahu taala. So Allah jaɓi, ɗum ɗo fof ma en kaal ɗum so heƴi e lewru he. Ko keewɗo kaawisaaji, ko keewɗo golwole, kanko Annabi Muusa oɗo, ngel ɗo cukalel jibinaangel. So Allah jaɓi ma en nganndu ko heewi, ko en nganndaano e qissa makko kanko Annabi Muusa, so hawri e weleede Allah. Ɗum noon, Seydi Sarr, mi salminii, mi juuriima, mi weltanimaama. To ngonɗaa fof, yaa won e jam. En calminii denndaangal juulɓe, en nduwaniima ɓe kamɓe fof. Ɗum noon, kaaɗen ɗo, so Allah hokki en hawrude e janngo, njokken qissa Annabi Muusa e Firawna. Ko musidɗo mon, giɗo mon, Khalidou Abdoulaye Sy. Oɗon njarlo. Allahu tagi tago o. Oɗon njaafo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. O ɓorni ɗaha tagaka hono ma, ɓurɗo winde yimoɓe ngolle, nayo ƴeengame jama jibinede, ɓurɗo winde yimoɓe ngolle, nayo ƴeengame jama jibinede, ɓurɗo winde julde, juuɗe mon dow, mboɗo manta Annabi, ɓurɗo winde julɓe cuute, juuɗe. manta annabi ɓurɗo winde tawreta. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, Ceerno Khalidou Sy, gorko mo Soringo, a jarama no feewi, yo Allah yoɓe moƴƴere. Fahma muya heɓama hen no feewi, no feewi, no feewi. Ta tenti noon ɓe rewintoɓe jewte ɗe, nde tawno ene jogui rewintoɓe guila tan fuɗɗi ha yetti ɗo henna. Ene jogui hen kadi ne donga wadde téléchargé audio ji ɗi, eɗen ñaago yaafuya no feewi. Ha tenti kadi wonɓe woni nder nokkuji, nokkuji ɓe egginoɓe leppi kala, calminama, juurama, beltanama, walla ɓe ha yimɓe mbawa humpitade, saabu won joɗiɓe hande, so tawi yewtere nde ari tan, won heddiɓe kadi jowiti koye ɓeɗon, ɓenne kadi jarama e ɓenningol ngol ha ɓuura yajde, beele yimɓe mbawa humpitade, nde tawno humpitade ɓuuri humpede. Ceerno Khalidou, ko kalɗa ko, ko noon, kanko Annabi Moussa o, seeɗa tan deftere Allah teddunde Qur'an, woni Al-Qur'anil Karim, wonta Moussa Ɓolo, sabu eɗen tiiɗi simore nde garata, tawa tawani ɗon kombaji Moussa, nde tawno Moussa hew kombaji, kadi o hawri koye jamanuji ñamguɗi no feewi, ko hunde wande fayida. So tawi neɗɗo heɗo tan, ma dañ hen haqqillaji moƴƴi, moƴƴi no feewi, no feewi, no feewi. Musidɓe tedduɓe, ɗo min kaddata e moɗon, so jomiraɗo haaji ha ñalawma janggo, dusanno meɗen dande welde nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumga, to karallagal to woni toon ko musidɗo men Saydou Abouba, gorko mo Lugui Seyba. Koɗo meɗen hande ko ceerno Khalid Abdoullahi Sy, gaddano en tarikhaji ɗi no lelori ni, ko musidɗo men ceerno Khalid, gorko mo Soringo, ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, mo Ndulmaji Demɓe, nawtamo ha to Wudduru, to jimmiyaɓe ngoni ɗo, fulɓe jimmiyaɓe ɓe, labtuɓe ɓe, yontaɓe ɓe, waɗɓe fayida ɓe, karay sira en moƴƴuɓe ɓe, ɓen ngoni jimmiyaɓe Wudduru, ha to jimmiyaɓe Nima, ko noon ne kadi ha to Kundel, ha to Tiggere, Tiggere ha to Tohmaji, fof ɓe calminama, ɓe juurama, ɓe beltanama no feewi, ha toon to Siwi e dendagal bandiraɓe kala. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, aadi men so jomiraɗo haaji ko ñalawma janggo, so jomiraɗo haaji ketki malaki jam, yo jam Allah ñalla nen. Nabi mo Allah julno, so wona Yasin, ɓurɗo winde, lipo mo jiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo winde, lipo mo jiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo winde, ngabbani dow kammo, ngasno yaade mo, sona Muhammadu, ɓurɗo winde, ngabbani dow kammo, ngasno yaade mo, sona Muhammadu, ɓurɗo winde.